Yimɓe mi yimda ɓe, nanani ha mi tappoya bawɗi mon. Bawɗi ma ha mi tappoya, Umu Baby waylutu laroyam. Ha mi umma be inde ma, debbo ma sa ko ɗume sebe ma. Allah hokki ma ko ɗume, gorko maɗa o yiɗi ma. Sare maɗa du feere ma, nden bo Dawda ɗum gorko ma. Gorko Umaru fottuɗo, Umu Baby mi ƴoni ma. Debbo ma sa wala ba ma, mo joyotti ma ɓornungal. Kanjum waɗi ɓe ɗo haja ma, ɓe yiɗi ɓe wona ba ma, ɓe heɓa darajaji ma. Alaramgo hokki ma, moyjo foti foda risku maɗa, Ummul Baby wala ba maɗa. Masha Allah, Madam Masa Dauda Hajja Ummul Baby. Lelal ma yotti yam, mi yetti ko ɗuɗa. Ummul Baby o wiya yande ɓe waɗi fijirde sarkin fada ha quartier Hausa. O ummi, o yiɗi o umma wara waɗana mi biki, amma babal, lawol wala, himɓe ɗuɗi, jamaje ɗuɗi, lawol wala. Kanjum on o mofti haɓɓere man pat. Nda ɗum ɗo o yerɓi yam, ɓe waddi yam. To bana yerɓi ɗo, wari ko gotel ɓe losai. Go'o, ɗiɗi, tati, nayi, joyi. Nda ɗum ɗo. Mi yetti ko ɗuɗa. Allah acci a feere ma, an feere ma tan ha saare Masa Dauda. Wato wala siyasa je mi yahai, wala ceede bo biki je mi larai. So amma ɗo seni yam, ngam himɓe feere to a sendiri be maɓɓe ha babal siyasa man ni jam. Amma an siyasa man timmi fu, a haɓɓi banni man, a wi to nde a heɓai wakkati, a heɓai lawol ɗo, nda ɓe wara ɓe hokki yam. To, mi yetti ko ɗuɗa. Allah acci jam be Masa Dauda ha saare mako, an feere ma.